باب 354 كرياد الصالحين درس 1 ما يوتا انتهاريم في هرمين الإحداد المرأة حين قل صناج على ميت إدو ميدو وميدو فوق 3 أيام بري بلتت إلا زوجها إلا على زوجها سيوناركم مودي مكو أنتم 4 أشهر و10 أيام كب لبناء بلد ساقو هرمغول حين قل صناجو modi makko ɓuri lebbi 4 e balɗe 10 ma harmugol heynagol sonnajo e mayɓe hedditiɓɓen ɓuri balɗe 3 ko ɓe weldi wo hay kono en makko ko ba makko ko ɓiɗɗo makko ko balɗe 3 o yoɗoto o yooma haray ko ha ɗon islam yani wa an zainaba binti abi salamata radiyallahu anha qalat maki dakhaltu minatun ala ummi habiba kanene habiba radiyallahu anha zawji nabi بيقول الله صلى الله عليه وسلم حين توفي أبوها ثم لبن مكة فاطمة أبو سفيان بن حرب رضي الله عنه فدعت أند بطيب أرنتي فيه نيميري سفرة خلوق كونكو بيئتي سفرة خلوق كفاسون أورنغول غو كفاسون بارفيني أو غير ما كهنا دون هذا كفاسون غون ونا فدهنت منه أو وجتي إدون دون أو بارفتي إدون دون فدهنت منه parfume e on parfum ɗon jaariya tan korɗo makko ngollo makko summa nastateletti o memi mbi aari dayha mi mana parfum muɗum on kadi ko weeɓitanmi ɗum kon uurengol muɗum ngol o memi ɗum ɗon kadi taho no gasa e landita to joni caka sonnajo no urnito he meɗen wadde e bayanaji sonnajo nayi wujo nebban uruɗa yalta ma nayi waɗa parfum e yalta naam ko me woni wiide ko o waɗata ko uuri kon o yalta amma ka nder galle modi makko nder ton o waɗay parfum o makkiyoto o waɗay nebban uruɗa summa qalata rekti o maki wallahi maali bittibi mi mara ko wiyete kon wodanalan e parfum min haajatin haaju fus mi haaju a wala e urnitagol wayra anni sona tun sabu min sami'tum nani rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma qala min baraka min bar la yahillu dagan taako li mura'atin sonnajo tu'minu billahi kum ɗimɗo allah wal yawmil akhir ñalande sakkitinde an to hiddande o heynoto ala mayitin e dow mayɗo fawɗo salasa layalin ɓuri balɗe 3 illa ala zawjin so wonara ko moodi makko 4 ashurin on ko lebbi 4 wa 10 e balɗe 10 e bi mana wo ni nawasi de ko ɓenni haaju an ala e parfum ko furay bi mana wo ko ni haccati an wo ala e ko e memugol parfum ko mi waɗiri ɗum ko ɓa ila ben an fati timmi balɗe 3 ko mi memiri ɗum ɗo wo awa legoy koyo hollu mi heynaki do koyo hollu mi yooma hande kadi legoy qalat zainab thumma dakhaltu rektiminato ala zainab ka zainab binti jahshin kadi radiyallahu anha hina tuwfi akhuha tumande koto makko maayi fadatu bi tibin on kadi noddi parfum famassat minhu memi muɗum summa qalat teftoyi ama wallahi ndaro mi wondir allah mali bi tibi min haaju an wo hari ala e parfum fendo o lerɗo wayda sonami anni mi sami'tum nani rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu on kadi no maka alal minbar la yalu daganati li mur'atin sonnajo tu'minu billahi gomɗin allah wal yawmil akhir an to hiddande o henoto ala mayitin fawqa 3 layalin illa ala zawjin 4 ashurin wa 10 muttafaqun bi mana ɓeɗo ɗiɗo kala har yo leer haaju maɓɓe ala e parfum kono ko ɓe memiri ɗum ko bonnutugol ko ɓe heyni kon ko andingol allah andina yimɓe ɓen ɗo ɓe heynaki fewno ɗon par ce que heɓe hattonjini e ko uuri heɓe hattonjini e ko laaɓa ɗum fof ko fi gollitirgol oɗo hadise ne laaɗo allah sallallah alih w sallam ndaare no ɓeɗo kamɓe ɓe renori wallahu a'la wa a'lam.